Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jo sare jaam hira mum hande ko ñalawma asetta hawri ko joyi lewru octobre hitande ujunaji ɗiɗi nogas nayyi habruji mon e ɗemgal pulaar titruji men mawɗi guiɗirɗen ko toon to états-unis ma en jakodidirɗen to campagne kanko Donald Trump e Kamala Harris ƴeewen kadi ko goto men fof haalata oɗo saaha joni e kadi holtoɓe ñalli hande habruji men international ko ɓuuri hen hewden ko fati e guerre gonɗo toon to Palestine hakkude Israël e Hezbollah e walla Hamas ɗum won titre joni ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gartu desuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira mum ɗum mbinno en gardidi men ndi habruji meɗen jiɗoɗen ko états-unis ɗum noon habruji men états-unis guiɗorɗen ko fati e weeyo nde ƴiwonde elen en wayno ko hande ɓe goni koye enquidde walla ƴewde yiilade hawnaki won yimɓe heddiɓe won laddeji surtout toon to Caroline du Nord Caroline du Sud surtout henna kadi sibabude kala laabi gonɗo toon ko humboni walla kala kadi gueɗe kutortonede ko fati hono yimɓe kaldir ko humboni oɗo saaha joni ko ɗum waɗi kanko Kamala Harris vice présidente mo états-unis kanko hoore makko arini toon hande toon to Caroline du Nord noon o wawi fottude kadi e gouverneur Caroline du Nord ko wawi mbawi joddade o wawi kadi fottude yimɓe hohoɓe hewɓe kadi jeeyaɓe fedde wiyetede FEMA noon ko goomu mo ganduɗa laamu no sosi ɗum pour jabade kala ko fati yimɓe jeeyaji ko wayno cumuji walla ko wayno illemeje ɗeɗo en gummiɗe toon e Helen ko wawi wonde fof ene wayno ko yimɓe mayɓe ko sibabude ndeɗo ƴiwonde kiisi wonde ko oɗo saaha joni mayɓe ɓe hawnaki ma yettoy kene wona 150 neɗɗo ɗum noon surtout ko ɓuuri hewde mayɓe ko toon to Caroline du Nord andaka taw noon ha hande saabu noɓe mbirni won laabi ha hande mbawani rewede e kadi won nokkuji kadi gonɗi toon to Dia en goni to henne ko militaire uji kutorto joni hélicoptère uji pour mbawde yettade toon ko jiida e ɗum ɗon en wayno ko kadi en ɗamina ƴiwonde wonde woni koye lawol mum nde fuɗɗima toon to Florida ndeɗo ƴiwonde kañum wiyete ko Milton jaawidi ndeɗon ƴiwonde hewani taw no fewi jaarata ɗo joni ko mbiyata non 40 miles par heure kono ene ɗamina kadi ma ƴiwonde nde kadi rewtu kadi e lawol nde ndo ellen rewnoɗo andaka noon so tawi vitesse mum ne jogori ɓeydade ɗo e janggo walla ɓawa janggo fama tan oɗo saaha joni ƴiwonde nene montino fayi kadi gueƴ kadi hawnaki kadi ko ɗum waɗata rewtoya oto banggue fata toon to leyɗele takkiɗe toon to Florida ko jiiɗa e ɗum ɗon e nder campagne ko fati e politique hono kamɓe Donald Trump ene wayno ko campagne maɓɓe kutorima hande konnguɗi kadi wiide wonde ko laamu fédéral surtout e FEMA yiiɗa wallude won état ji won e surtout kadi ɓe mbi wonde ko FEMA kañum hoore mum hono oɗo goomu toppitiɗo ko fati e no wallude yimɓe jeeyaɓe ene wayno ko laamu ngu nen hutorima kalisaji muɗum pour wallude immigré ji e wiide mabɓe oɗo saaha joni FEMA ala kalis kene walla surtout yimɓe jeeyaɓe wonɓe toon to Caroline to leyɗele ɗe ganduɗa taw gouverneur uji mum ko républicain ji ɗum ɗo noon ko haala ganduɗa en e wayno ko caggal muɗum kanko président Joe Biden e kanko vice présidente Kamala Harris e kanko kadi gardiɗo FEMA ɓe kaali ɓe mbi ɗum ɗo fof ko fenade par ce que ko e ndeɗo hitan walla ko ɓeɗo gouvernement men fuɗɗi ko ala fof kalisa gummiɗo toon to FEMA fatude ko fati immigration donc ɗum waɗi ene wayno kadi e tugnade kadi e ha hande habaruji gummiɗiɗo toon to campuji mabɓe kamɓe républicain démocrate en ene wayno yiitama wonde ene wayno ko kanko Donald Trump actuellement e nder laamu makko ene wayno ko kanko hoore makko hutorima kalis FEMA pour wawde réglude probléme immigration walla habde probléme immigré ji donc wawi wonde fof ɗum ɗo ene wayno ko ɓe kutorima ɗiɗo haalluji ene wayno kadi ma ɗum ɗo fof ko walludeɓe kadi beele yimɓe hewɓe sino ganduɗa découragé noɓe walla yinnoɓe ummade makko kanko Donald Trump sibabude on ɗeɗo jaaye ma mbattu kadi mbiɗo wonde ko démocrate en gondaka ɗumen ɗum ɗon noon e wayno ko kamɓe démocrate en e kamɓe kadi hawnaki wonde républicain ji fuɗɗinoɓe yaltude Donald Trump mbi wonde ko ɗum ɗo fof ko hunde nde fotani wonde par ce que hay goto fotani hutorade jaaye hono ɗeɗo jaaye hutoro ɗum pour ɗum ɗoji mum pour intérêt mum politique ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗon kamɓe républicain e kamɓe démocrate en eɓen continue
ha andi jiirodirde yaade ɗeɗo leyɗele ɗe jaayeji mon toon donc kanko Kamala Harris o toon hiiri Caroline du Nord kono ma ummotono jammen ko jiiɗa ɗum ɗon kanko Donald Trump o yini toon hannde to Butler ɗum ɗon ko toon to Pennsylvania Butler noon ko toon woni de suko goto yiito noon woni duhuɓere kañum hoore mum fellimo no e wiide mabɓe ha hen soit kural soit helitinde jamdi yande nofru makko banggue ñaamo gaañi ɗum kono kanko Donald Trump donc ene wayno ruttitademo toon hannde o wi ɗum noon ko hunde wondi ko wonko fotanno yimɓe baɗɗonaɓe ɗum noon ko ɗum waɗi ko artirimo toon gargol makko toon kanko Donald Trump noon ene wayno o fotti toon ko Elon Musk kañum woni mawɗo compagnie biyeteɗo X donc X wonno Twitter ko kanko kadi woni mawɗo compagnie biyeteɗo Tesla donc Elon Musk argol ɗum toon kañum horumde rokka konngol yo haal wi wonde ko teddugal mo ngal arde kañum tawede ko fate na campagne kanko Donald Trump e wiide makko kanko Elon Musk o wi neɗɗo bawɗo ardade yiyete ko gila e jikku muɗum o wi neɗɗo mo ganduɗa cuusɗo mo ganduɗa jaranɗo ɗum yaade nokkuji fof hay sindo jaygol toon hay sindo risque uji mayde mum toon ko on woni gorko poɗɗo rokkede yo artu donc ene wayno ko Elon Musk ko gila ñando ɗeɓi fellede toon to balɗo toon to Pennsylvania ko gila nden kanko Elon Musk ene wayno o andorsi hono kanko Donald Trump hande e nder konngol kanko Donald Trump ngol ƴefti toon to Butler ɗum noon ko Pennsylvania o wi wonde ko ɗum noon kone huccite yimɓe supporteur uji makko o wi wonde ko ɗiɗo duuɓi jeetato ɓennuɗo hono yimɓe mo ganduɗa añɓe makko ene wayno mbaɗi peeje foof nanguimo esi nangudemo esi sogdemo esi waddemo empêché esi même etime même hay ƴewde wardemo ɗum noon o wi wonde ko ene wayno ko laabi ɗiɗi ɗe ɗeɓata fellede ɗi haw nayi ko yimɓe opposant ji makko ɗum noon ko Joe Biden e Kamala Harris pour ƴewde felludemo to ɗum ɗo fof noon taw ko hunde tugnata hande ko FBI haali wi wonde ko ala foof preuve mo goɗɗo wonde ko ɓeeɗo ɗemnoɓe felludemo ko yimɓe ɓe ganduɗa enne jokkodirɓe e laamu walla jokkodirɓe opposant ji makko kanko président walla kanko ancien président Donald Trump ko jiida e ɗum toon to Arizona hono kanko actrice Jennifer Garner e kanko kadi mennoɗo wonde presse secrétaire hono Donald Trump biyeteɗo Stephanie Grisham e kanko kadi mennoɗo wonde ambassadrice États-Unis toon to Nations Unies biyeteɗo Susan Rice ene woni ko kamɓe fof ɓe ñalli hannde ko toon to Arizona ɗum noon ko waɗande campagne hono kanko vice président Kamala Harris ɗum noon ko toon to Arizona siftin ɗon tan ko Arizona kadi koye état ji ɗi ganduɗa enen wiya wonde so tawi kamɓe ɓeeɗo ɗiɗi kanko Donald Trump walla Kamala Harris so tawi o gañima Arizona walla o gañima état ji goɗɗi ɗi ko en Pennsylvania walla ko Caroline du Nord ene wayno ko ma walla joomum wonde hebde laamade ɗum noon siftin ɗon tan koye duuɓi ɓennuɗi ɗi ko kanko Donald Trump ko kanko gañino surtout toon to Caroline du Nord e toon to Arizona ɗum noon ne wayno ɓe poti toon e wiide mabɓe noon kanko Susan Rice o wi wonde ko gueɗe batnoɗe ñande 6 lewru janvier ene wayno ha hande to makko ɗum kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa hawnaki ne jogori wattude so tawi Donald Trump arti wonti kadi suɓama kadi o won laamotoɗo ɗum noon e wonde ko ala foof gueɗe ɗe mbawɗe wonde ha ken wiya wonde ko gonguira e gonga hono kanko Donald Trump on foti kadi wallede o gaño leydi ndi ala foof ko hollataɓe hono kono Donald Trump kañum hoɗum ha handi ko neɗɗo jiɗɗo sertude e laamu jiɗɗo artade e laamu États-Unis ɗum noon e wayno ko kanko Susan Rice wi ɗum hono kanko Grisham noon o wi wonde ko hono kanko Grisham noon menɗon wonde presse secrétaire presse toppitinoɗo communication e laamu makko kanko Donald Trump démission ɗo ñande 6 lewru janvier o wi wonde Donald Trump kala nde artira woni président ene wayno ko tarnata hoore mum ko yimɓe wiyeteɓe yes men ɗum noon ko yimɓe tan ɓe gayni ko ala fof ko diskite kala ko wiɗo ɓe yo mbaɗata e ɗum noon kadi omo siftina république naɓe wonde ko ene wayno ko donc e wiide makko ene wayno komo siftina républicain ji hono yimɓe ɓe ganduɗa wonnoɓe parti makko taw ko sehila makko o wi wonde ko ene wayno ko hande won tardani ne wayno ko so tawi ɓe jiiɗi supportude hono John McCain ene wayno ko joni ɓe poti arde ɓe mbaɗa kolla support mabɓe ɗum noon ene wayno ko oɗo mo candidat moɓe nde hono Kamala Harris ko kañum woni ene wayno lomtiɗo walla joɗaniɗo hono John McCain ko fati ideji muɗum
donc hande siftin ɗon kadi woteji puɗɗi wadde ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ne heddi hen tan ko presque balɗe capanɗe tati ɗum noon wonande kadi yimɓe ɓe binditaki hande paamon ko altini surtout wonɓe Ohio altini woni hankkadi ñalawma cakkitto pour wawde winditade pour so tawi jomum jiiɗi wodde donc ñande talata nde ko ñanden woteji ko mbiyata woteji keñoraɗi walla gadani jawnaɗi toon puɗɗoto toon to Ohio ɗum noon ko ñanden fuɗɗoto ha habruji men international guiɗorɗen ko toon to Moyen-Orient ɗum noon ene wayno ko kamɓe Israël eɓen continue hande noddude werlade bomboji toon to tumnata hande Al Jazeera ko haali ɗum ɗo surtout correspondant mabɓe gonɗo toon toppitiɗo ko fate sécurité wi wonde ko ene wayno ko kamɓe Israël naaɓe min bombardement ji mabɓe toon surtout to banggue worgo Beyrouth ko bomboji kewɗi kadi ko kewɗi doole no fewi kadi jeygol ngol ne yiiye to woɗɗi kadi no diiral ɗi kadi ko ɓurtuɗi ko ɗum waɗi ne wayno ko kamɓe Hezbollah tumnade kadi ha hande correspondant Al Jazeera ko wi tan wonde ko kanko biyeteɗo Hachem Safieddine mo ganduɗa kañum ɗaminono ene lomto Hassan Nasrallah mo mayɗo e bomboji ɗum ɗo semaine ɓen ɗo ene wayno ko ha hande ɓe ngala contact hakkude mabɓe kamɓe Hezbollah e kanko oɗo ɗaminɗo ɗen lomto ɗum noon ko guila juma ene wayno ɓe natti hebde ɓe natti wawde jokkodirde makko kanko oɗo ɗaminnoɗo ene lomto e Hassan Nasrallah ɗum noon ene wayno ko kamɓe Israël ne wayno ko oɗo sahaji en kamɓe yimɓe dadiɓe Israël e surtout laamu Israël ene wayno ko e nder haalluji ɗi ɓe kalno guila nde to yontere ɓe wi wonde ko ɓe toɓɓata oɗo sahaji ko kalmoɓe gandi ko kañum kadi jogori wonde goto e ardiɓe Hezbollah noon ko fedde nde ɓe kaɓata oɗo sahaji joni kadi ko wonɓe toon to Liban ko ɗum waɗi sappoji kewɗi mbaɗi ɗum noon ko aduna o foof tuggude tan to mbiyata Paris ha yettanma New York ha yettanma Cape Town ɗum noon ko Afrique du Sud pour ñagade wonde ko haare Israël hakkude muɗum haare Israël toon to Gaza yo darto ko yaaci ɗum noon ko ɗum woni surtout henno ko ñande altini garoɗo woni anniversaire no kamɓe Hezbollah kamɓe Hamas ɓe takkanoɓe jani toon to Israël ɓe mbari ken wona 1,100 neɗɗo ko jiiɗa ɗum toon to Gaza e tumnade kadi ha hande ministre toppitiɗo ko fate cellal o wi wonde ko ene wayno ko waraɓe tan Palestine naɓe tugui tan haade nde fuɗɗi ko guila octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati yettima joni 4,1 e nogas e joyyi neɗɗo ɗum noon ɓe mbi wonde ko ene wayno ko 96 yimɓe sappo ɓe kadi ko yimɓe gañiɓe hande toon to Liban e tumnade kadi habaruji gumiji ha to Al Jazeera ene wayno ko sibabude oɗo saha joni caɗele kamɓe Israël ɓe jogui e Hezbollah e kadi Hezbollah kañum hooremum ko parti mo ganduɗa ko parti kaɓeteɗo gonɗo kañum kadi ɓuuri jogade doole toon to Liban ene wayno ko kamɓe Israël e ballal kadi kamɓe États-Unis ene wayno ɓe goni koye wadde pression o saha joni toon to Liban mbaylu ardiɓe laamu toon to Liban ɗum ɗo fof ko yidde wallude Israël beele ne momta kala ko wiyete Hezbollah sifti noon tan Hezbollah kañum hoore mum groupe mo ganduɗa kamɓe États-Unis e leyɗele kewɗe ko leyɗele kewɗe gonɗe toon to Occident mbi wonde Hezbollah kañumen koye Hezbollah jeeya koye pelle biyeteɗe ko terroriste en ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe États-Unis oɗo sahaji joni rôle mabɓe hen ko yidde forsude kadi hono Liban pour changejude kala ardiɓe toon to Liban surtout tawde Hezbollah ne jeeya hen ko ɗum woni ɗon ko haalte ko wawi wonde fof ene wayno ko bombardement ji Israël nene continue oɗo saha joni taw ɗiɗon bombardement ji kadi tugnade hande habaruji gumriɗo toon to Al Jazeera toɓɓani tan nokkuji ɗi ganduɗa en Hezbollah ene takkani wiya wonde ne jogui toon haaɓeteɓe walla ne jogui toon kaɓir mais toɓɓi oɗo saha joni ko nokkuji gonɗi to yimɓe civil en koɗi toon to Beyrouth ɗum waɗi kadi oɗo saha hono kamɓe Russie kadi ene wayno koye ɓene continue yidde wonde ko ndeɗo haare yo darto toon to surtout yenno toon to Liban kamɓe Russie naɓe kadi koɓe yimɓe jokkodirɓe no fewi e Hezbollah e ɗum noon kadi jokkodiral mabɓe kadi kamɓe Russie e Iran ko gueɗe ɗe ganduɗa kadi ma force Russie oɗo saha joni supportude wonde ko Hezbollah fotani koko tooña surtout nde mawɗum wara ɗum waɗi kamɓe hande tumnade kadi eko Al Jazeera haalata wi wonde ko sibabude jokkodiral walla cehilagal gongal hakkude kamɓe Hezbollah e Russie e surtout sibabude kadi Russie oɗo saha joni ene dépandi no fewi haare muɗum nde woni contre Ukraine ene wayno ko hutorto ko kaɓirɗe Iran
ɗum noon wayno kono tuma Russie kañum woori mum woni oɗo saha joni ko banggue kamɓe Iran e Hezbollah ɗum waɗi kande Hassan Nasrallah nde wara nde hono kamɓe Russie naɓe ɓe condamni no fewi oɗo attaque konguɗi kadi jaltuɗi to ministére mabɓe des affaires étrangères ɓe mbi wonde koɓe eɓe dokki ordre hono ko yaaci Russie no Israël naaɓe yo jaltu Liban yo ɗum noon ko jaltu Liban on fi ko tuggi ñande kamɓe Israël ɓe puɗɗi nannude soldate mabɓe toon to Liban andaka noon oɗo saha joni so tawi kamɓe Russie naɓe kadi eɓe jogori wallodirde Iran so tawi kamɓe Israël ɓe pelliti yoɓtade missilaji berlonoɗi toon toon to Israël yontere ɓe nonnode fo hande nde hara nde ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu hande sunnadi kadi ko tuuma ko andaka taw soɓe goodi yoɓtade holkoɓe jogori yoɓtade est ce que ɓe jobtoto ko fellude raffinerie ji pétrole gonɗi toon to Iran walla fellude nokkuji ɗi ganduɗa en nucléaire gonɗi toon walla fellude nokkuji goɗɗi taw ko nokkuji stratégique donc andaka taw oɗo saha joni holkoɓe jogori wadde kamɓe États-Unis noon e leyɗele kewɗe sehilaɓe Israël eɓen continue hande ñagade Benjamin Netanyahu so tawi hayso jaɓani wasde wattade so tawi ne watto kadi ko wattoto ko to ɓeydu kadi yañude hara nde donc siftin toon tan Israël oɗo saha joni nana haaɓa non seulement Hamas toon to banggue Gaza kono noon kadi ne haaɓa e kamɓe Hezbollah toon to Liban ene haaɓa kadi e yimɓe Houthi toon to Yémen ko oɗo saha joni continue kadi wallade bomboji mum toon to Syrie siftin ɗon tan ko wonɓe toon to Yémen wonɓe toon to Syrie e wonɓe toon to Liban ɓe foof ɗiɗo groupe aji fof e Hamas ɗiɗo groupe aji fof ko Iran tuma wiya wonde ko kañum supportata ɗumen donc ha hande tugnade kadi ko habaruji gummiri toon hono kamɓe Al Jazeera ene wayno ko tugnade koɓe mbi wonde ko communiqué o gummiɗo toon to gardingu Hamas goto e ardiɓe Hamas oɗo saha joni commandant mum biyeteɗo Saïd Attallah Ali e kañum joom suudu mum e sukaɓe muɗum ɗiɗo rewɓe mbarama bomboji ɗi kamɓe Israël ɓe continue bomba toon to Liban ɗum noon ene wayno bomboji ɗi gaari ko sara toon to Tripoli tugnade kadi Hamas no haaliri ɗum foof ene wayno ko kamɓe Israël ɓe kaalino kadi ɓe mbi wonde koɓe continueɓe yande warde kala mo ganduɗa henna yimɓe jeeyaɓe ardiɓe Hamas walla ardiɓe Hezbollah donc tugnat hande communiqué on haalimi ono Hamas kañum hoɗum ono Hamas wi wonde ene wayno ko Israël wari oɗo saha joni ko noon sappo e jeetato neɗɗo taw ko yimɓe jeeyanoɓe yimɓe ardiɓe groupe Hamas ɗum noon ko guila guerre o fuɗɗaki ha surtout ko guerre o fuɗɗi ko habaruji men international hande hono guerre gonɗo toon to Ukraine hakkude soldateɓe Russie naɓe soldateɓe Ukraine ne wayno oɗo saha joni ko ñalawma 1,950 ko guerre o fuɗɗi ko ɗum noon ko siftinde on tan ko hitande ujunaji 2022 hono kamɓe Russie ko nden ɓe nanno toon to Ukraine ɓe natiri noon ko sababude wiide mabɓe ko woni yimɓe ɓe ganduɗa joguiɓe pinal Russie naɓe haɗaɓe haalde ɗemgal mumen walla haɗaɓe koyemum hutorade pinal Russie naɓe ko ɗum waɗi ɓe naati toon ko wawi wonde fof ene wayno ko yiyama ɗeɗo balɗe hono kanko Vladimir Zelensky omo yeehi toon kadi to nokku camp militaire walla militaire uji mabɓe to goni toon to frontiére ɗum noon ko région gonɗo toon to Sumi e tugnade photo jaltuɗi ɗum noon ene wayno ko ari toon kadi ko wawde kadi fottude ɗiɗon militaire uji ɗum ɗo surtout kadi tinnude ɓerɗe men saabu ande ɓe keptini wonde ko militaire uji mabɓe wonɓe toon surtout to banggue funnague Ukraine continue jogade caɗele saabu Russie naɓe nen continue ne didde ɗumen e kamɓe à chaque fois kadi eɓe duttoto balɗe ɓenni ɗo tan hono kamɓe Russie naɓe mbawi heptude wuuro woto wongo toon to banggue funnague Ukraine wuuro wiyetego Pokros woni noon woni koye banggue donc ene wayno ko kamɓe Ukraine naɓe ɓe pedditi ɓe gummi toon guitti toon yimɓe pour oto mbarede surtout ene wiide wonde ko hawnaki kadi maɓe continue avance moɓe joguino banggue ko wawi wonde fof ene wayno ko toon to Roumanie kañum hoore mum wawi wiide won drone goto gummi taw ko Russie naɓe berli ɗumen jane frontiére mumen ɗum noon ko frontiére woni koye canal biyeteɗo Danube woni hakkude muɗum frontiére muɗum e Ukraine donc ministére mabɓe kamɓe défense mo Roumanie haali ɗum ɗon o siftini ɗon ko Roumanie kañum hoɗum ne rendi frontiére e Ukraine kene wona 150 kilométre e donc ene wayno kadi koye oɗo drone nde werla toon to Ukraine nde kellitini muɗum jane frontiére mabɓe nde jane leydi mabɓe kamɓe Roumanie ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa henna kamɓe Roumanie noɓe mbirni ko gueɗe ɗe ganduɗa hen continue mbaɗa oɗo dumuni hande kadi toon to Ukraine e tugnade kadi vidéo mo ɓe jaltini ɓe mbi wonde ko
neɗɗo goto liggotonoɗo e usine mabɓe nucléaire gonɗo toon to Zaporijia ene wayno ko ɓe mbaɗi bombe e oto muɗum ɓe mbari ɗum ɗon wara ko sara wuuro wiyetengo Ener Hodar ɗum noon e tungnaji habruji hande gomiɗiɗo toon to Ukraine ɓe mbi wonde ko oɗo gonnoɗo oto biyeteɗo Andrei Korotkin ene wayno ko kañum ko criminel de guerre e kadi koko neɗɗo mo ganduɗa agent secret Russie naɓe donc ɗum noon ene wayno ko kanko gardiɗo oɗo usine nucléaire gonɗo toon taw ko Russie contrôle ɗum biyeteɗo Yuri Chernechuk o haali o wi wonde ɗum ɗo en oɗo attaque ko attaque ko hunde yurminide ha ɓurti e tugnade hande habuji gon toon donc jira hande hare wonde toon nde hono kamɓe Pologne ɓe mbi wonde maɓe puɗɗo wadde gueɗe ɗe ganduɗa ne wayno défendaɓe surtout ko fate défendudeɓe ko fate surtout contre Russie et Belarus ɗum noon ko addi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasnayyi donc en huula tan ene wayno ko yimɓe surtout ko leyɗele Europe kalata mbi wonde ko kamɓe Russie naɓe soɓe gummima Ukraine ene wayno ko Pologne ref wawi wonde foof ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa henna kamɓe Pologne oɗo saha joni ɓe goni koye fewnisade no ɓe mbawi pour wadde kala ligne uji ne mbawi défendude surtout frontiére hakkude mabɓe Russie et Belarus siftinde noon Belarus kañum hoore ɗum ko jeeya koye leyɗele supportude Russie e walloɓe Russie aussi e guerre moɓe goni contre Ukraine tugnade hande El Jazeera toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji gomiɗiɗi toon to Seneweb porte parole FMI ɓe o haali o wi wonde ko kamɓe FMI ɓe keeɓi rapport mo ganduɗa ne ummi toon to gouvernement kesso mo Sénégal pour mbiɗo waɗi audit ko fate ne jawdi ɗum noon ko jawdi gostodiral hakkude mabɓe kamɓe gouvernement ɓe ɗo e FMI e Fonds monétaire international ɗum noon kanko biyeteɗo Julie Kozak ko kanko woni porte parole organisation o wi wonde ko eɓe jetta hono gouvernement kesso Sénégal o surtout yen anni muɗum wadde audit général pour finance uji publique toon to Sénégal e surtout kadi wonde ko gummani oɗo saha joni pour liggade holno laamirte e kadi holno ko wiyete transparence budgétaire kala ko waɗa ko fati jawdi beele ne wawa lernede o wi ɗum noon e wayno ko walla hohoɓe laamu ngu ene wayno kalaniɓe résultat ji mumen préliminaire pour oɗo audit eyyi ɗum noon e wi wonde ko kanko debbo o wi wonde ko équipe mabɓe kañum hoore mum ma ummono ɗum ko ɓooyani e kañum hoore mum ko ɓooyani jonte garoje ɗe pour wawde ƴewde holko woni fama mum hen e hol kadi ko woni battane muɗum ko fate ƴewde holko ɓe jaaboto hen e oɗo audit siftinde on tan ko kanko Ousmane Sonko guila nde ɓe gaari laamu nde walla guila ɓe garani laamu ko ɗum woni koɓe kalata surtout henne kadi e ballodiral mawɗo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye mbi wonde koye jiiɗi ko wadde ko audit gouvernement Macky Sall won ko haali ko fate surtout henne Sénégal ko rewete haade mum ummade laamu ɓe mbi ɗum ɗo ko ene wayno koɓe tawi ko en Sénégal kone rewe ko rewete ko ɓuuri ɗon hewde ɗum noon firti ko won e wiide mabɓe won kalisaji hawnaki ñamlaɗi walla kutoraɗi taw kañum koye men mbaɗaka e ɗiɗon rapport aji ɗiɓe kolli hande toon to Sénégal hono kanko biyeteɗo Moustapha Cissé Lo kanko kadi o meeɗi wonde ancien vice président de l'Assemblée nationale meeɗi wonde député kanko hoore makko o meeɗi wonde kadi président parlement CEDEAO e wona windi lettere mawɗo windi ɗum noon ko président Bassirou Diomaye Faye e kanko Ousmane Sonko e nder lettere o haali hen haala kewko o wi wonde komo welti e surtout hen kellifagal hono leydi Sénégal waɗi ñande 29 lewru mars nde wooti pour suɓade hono kanko Bassirou Diomaye Faye yo won président o wi ɗum noon kadi ne wayno ko mo ñaagui kadi yimɓe wonɓe laamu oɗo saha joni yo continue tuuti walla yo continue hutorade nguɗon ndimako walla ɗeɗon gueɗe joɗɗe ɗe leydi Sénégal andira ko leydi démocratie ko leydi jaam e ko leydi kadi deñji kono o wi omo rentino oɗo saha joni yimɓe ardiɓe yo ndeno no fewi kadi hoto kutoro laamu ngu pour ɓeydude ko wiyete gañantumagal ɓeydude ko wiyete hen jikku yoftade ɓeydude kadi addude gueɗe ganduɗa heñade ɗum ɗo fof wi ko posone mo ganduɗa henne posone wonande laamu e ko posone kadi barowo o wi wonde ene wayno ko justice o wi ko justice toon to Sénégal e partout mais toujours ewa ene hutore ko ɓenni ko enne taw hutorto ɗum ko yimɓe wonɓe yimɓe ardiɓe ɗenndi o wi ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa henne kamɓe ardiɓe e potiri renade ɗum ko wawi wonde fof o wi wonde ko oɗo saha joni mo continue kadi ñagade
gouvernement yimɓe ardiɓe en oto guitti toon e place uji mumen ɓeɗo yimɓe ɓe jiiɗa walla yimɓe yo oto noom kadi yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe tan aroɓe tan taw mbiyata tan ko wuyi ko kalnafa ko ɗum mbaɗata o kadi ene wayno kadi omo ñaagui kadi omo yiiɗi kadi so tawi laamu ngu ne wawi kadi oɗo saha joni kala neɗɗo mo ganduɗa keɓɗo duuɓi 50 hankadi woto nattini laamu ɗum noon e wayno ko yimɓe so tawi ɓe mbawi addude hen yimɓe ɓe won yimɓe joguiɓe tugui duuɓi 50 ha 50 hitande taw ko ɓeɗon kadi ko yimɓe ƴoƴɓe ko yimɓe kadi hellifaɓe ko yimɓe kadi anduɓe ko mbaɗata o haali kadi o wi wonde ko omo ñaagui jeunesse o kadi yo continue wawde engagé ade woteji baɗoji ñande 17 lewru novembre o wi wonde ko kanko hoore makko ene wayno o ala taw mo liste mo waɗi hoore makko liste mo wotante ko fadi ko ha liste uji fof jalta o ƴeewa hen mo wotante oɗo lettre yaltina ko hande 5 lewru octobre tan ujunnaji 2024 faade président Bassirou Diomaye Faye e kanko Ousmane Sonko premier ministre ha hande toon to Sénégal cekkitorɗen ko hono kanko Macky Sall kañum wonno président ha to leydi Sénégal ha mois d' avril ɓenni ɗo ene wayno kadi ko nomoɗoɗo yo arde fedde wotere wiyetede ko fedde nde ganduɗa kanko président mo France Emmanuel Macron nomnoma pour yo arde oɗo comité biyeteɗo pacte de Paris pour la planète et le peuple ene wayno e nder konguɗi jaltuɗi wonde ko o wi wonde ko ene wayno ko démissionné oɗo poste ɗum noon démissionné oɗo poste ko widemo wonde ko saabu nomama kanko hoore makko yo arde toon to Sénégal ono liste mabɓe national coalition biyeteɗo takku wallu e wiide mabɓe surtout kadi joguiɗo konngol makko wi wonde ko ene wayno oɗo saha joni o jaabima kanko hoore makko ɗum ɗo ji gulali leydi Sénégal ene wayno kadi o wi wonde ko jaabade gulali leydi Sénégal ɓuuri jogade fayida e wiide ene liggono ate ene gueɗe aduniyankoje ɗum ko mbiyata international kanko Macky Sall ene wayno démission makko oɗo poste ko ñande 9 lewru octobre fuɗɗoto ene ɗamina noon ñande 10 lewru octobre kanko hoore makko mo war toon to France e caggal muɗum ko tuuma hawnaki balɗe dewɗe hen mo artu toon to Sénégal siftinɗon tan ko kanko Macky Sall guila ummi e laamu guila e mois d' avril ha oɗo ñalawma o meeɗani ruttade toon Sénégal o wonno koye oɗo mission mo arduno oɗo comité biyeteɗo le 4P e kadi ko sakiti ko nomama kadi organisation goto international mo Nations Unies pour yo won toppitiɗo ko fate konngol kono ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Macky Sall saabu nomede yo won gardiɗo liste coalition national biyeteɗo takkuwal ɗum woni ene wayno ko kanko o suuɓi wonde ko arde ligganade leydi makko ko wiide liggono hen organisation international bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sako ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma 7 lewru octobre tan ujunnaji 2024 yen mbaali joom on jarama